weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe Afrique takkusana yoni to Dakar lamorgo leydi Sénégal kon waktu yoni ha to Nouakchott lamorgo leydi Mauritanie kame Bamako lamorgo leydi Mali eko taari ɗum kala ene jiya e gardidi kabaruji men to leydi Sénégal hewɓe société civile kene tolno e 17 fedde ɓe kolliti ɓe jadani e miijo waylude ngal ɗo henna kuulal amnesty gaddugal jarlodiral e jafodiral ha ɓe mbawi yaltude kaso ɗum koye eɓɓore Amadou Ba sarɗiyanke mo Pastef yidde dottu ɗum hakkude ɓe kolliti hay loppe ɗe jadani en hewɓe kolliti ma ceppu ñalawma janggo to leydi Mauritanie binditagola daabeji e leydi ndi hitande yawtunde ɗum saktama hollitama ko 29 millions e ko fawi taw ko hakkude kunori e ngaɗori kono ni kadi melori e nder leydi ndi kala to leydi Mali jaagoɗo toppitiɗo ɓiɓɓe malinaɓe finoɓe caggal leydi gouvernement leydi Mali yo nani ɗe nangle e ngol diwgol e cogle baɗaɗe ɓiɓɓe leydi mum toon to leydi Mauritanie ɗum koye conférence hanki o on jaagoɗo toon to Bamako lamorgo leydi Mali to Guinée Conakry Aliou Ba ñawore mum disnade yonnan ɗum avocat ji mum ɓe kolliti nde ñawore nodditande fonno wonde tan ko ñalawma hanki o joolam jaɓeri jaadeten koye musidɗo men Alhassana Oumar Mbocc musidɓe tedduɓe woto goɗɗe joni jaññodena Amadou Mbaye makam Mbaye Couture ene wiya mon juule mo wuuri hitande jam e ɓurale kisal yo Allah jaɓan men korkaji meɗen ko rewa hen Allah kala Amadou Mbaye makam Couture Mbaye ko ñootowo ngana keptinaɗo e nder windere nde kala jooɗiɗo to Nouakchott lamorgo leydi Mauritanie to marché 5e saari ha ɗon ma yiɗon ko ene funa guite maɗa kala Amadou Mbaye makam Couture Mbaye keptinaɗo gandaɗo to banggue ñootol so ñooti ali guedade a yooɗat o saaha noon o dartini kala ko fate commande kono kadi eɓen jogui stockage ji kala sifa modèle mo jiɗɗa omo jogui ɗum wutteji mawɗi dabɓi jasiniére uji mbasiŋeji super 100 e gueɗe goɗɗe kala sa jokkodire makam Couture Mbaye ma welto Amadou Mbaye makam Couture Mbaye ko keptinaɗo e nder windere nde kala sa jokkodire makko so tawi ko comci koyɗi banggue nguleki omo jogui ñootaɗi kala sifattayi ene ɗon ene jooɗi an tan fadi so mbase so jasiniére so super 100 so dabɓi so mawɗi kala hen sa jokkodire Amadou Mbaye alhamdulillah sa yiɗi jokkodirde Amadou Mbaye makam Mbaye Couture keptinaɗo e nder windere nde kala mbatta ko 00 222 46 85 23 44 musidɓe tedduɓe Amadou Mbaye makam Couture Mbaye ne fadi mon mande Massa Keita gorko pullo hen bangue Mali ganke hen bangue joom gandal kawnigal no feewi an jiilotoɗo ngaluji cuuɗotoɗi e nder leyɗele ko wayno kanŋe jama bauxite ha ñaaƴe goɗɗe kala jokkodire mande Massa Keita o ñalawma hande ko nangue makko mande Massa Keita ene wiya dendagal bandiraɓe julɓe kala Ramadan Mubarak o saaha hande Allah ne rokkimo gandal kawnigal andude yogay ngaluji cuuɗiɗi e nder leyɗele an jilotoɗo kanŋe jama bauxite ha ñaaƴe goɗɗe kala sa jokkodire makko so on kaldi on pamodiri wañi tan ko jamfa ma yiito ha kebbina mande Massa Keita jilliɗo yogay nokkuji ko wayno Côte d'Ivoire Afrique du Sud Mozambique Tanzanie RDC Congo ha fayenma yogay nokkuji goɗɗi kala ɗo kanŋe yilete ala kala ɗo heddani hena mande Massa Keita jooɗi koto leydi Mali to Ségou sa yiɗi jokkodirde gorko pullo Mali ganke hande o joom gandal kawnigal no feewi mbatta ko tongode leydi Mali
00 223 76 68 45 99 walla mbaɗa 00 223 capanɗe jeɗɗe jeegom capanɗe jeegom e jeetati capanɗe nayi e joyi capanɗe jeenayi e jeenayi musidɓe tedduɓe Mandema Keita ene wiya mon Ramadan Mubarak. salade aadi ɓuri firtude aadi ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuro jinneji wi ko firtata aadi mo adudure jayde weltare ɓiɓɓe fulɓe addu diine maɗa weltare TV. ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuro jinneji ko wittiyanke leɗɗe ko safriyanke safruji fina tawa jaadiɗo ɓalawal e danwal kala. ceerno Amadou Tidiane Diallo ene safra rafiji kewɗi ɗe jiiɗa ciirol omo safra wonduɓe kista fibrom dogal sitte rewɓe ronkuɓe stowade e rewɓe dartoraɓe kala gorko mo melga wuro jinneji ene yarani ɓen wonduɓe koyɗe musoje koyɗe ɓuutoje ɓalli ƴakkoji e ɓalli musoji keceje musoje kala. ceerno Amadou Tidiane Diallo dendagal rafma no fotiri so tawi waɗon maldana balɗe tati on ɓurodirta ɗon mbiya alhamdoulillahi rabbil alamin. gorko mo melga wuro jinneji ne yarani ɓen fiɗaɓe e wonduɓe prostate kala hay sinno prostate ma koko yano ha ala ko heddi so wonano opéré sa jokkodiri e ceerno Amadou Tidiane Diallo joni joni certa hen ha laaɓa. gorko mo melga wuro jinneji ne yarani ɓen yawɓe yitade koye men usraɓe gorago e jippiɓe e leecce kala e on fanno mo jogui leɗɗe wiyete ko meeɗi moosa aƴetta ɗum joni joni moosa nofuru e nofuru. ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuro jinneji ko laaɓɗo reedu ko malaɗo woni ni wiiɗo sanne sanne. gorko mo melga wuro jinneji ne andino dendagal kilineɓe makko saabu hurum lewru korka ndu dendagal kilineɓe makko no potirno dendagal haajuji e oɗo saaha joni ko promotion 50%. 50% kala to neɗɗo yoɓanno ujunere ko temirɗe joyyi so neɗɗo yoɓanno ujunnaji sappo ko ujunnaji joyyi. gorko mo melga wuro jinneji konni wiiɗo sanne sanne e oɗo saaha joni mo tawe to Nouakchott lamorgo leydi Mauritanie to leegal bitegal Samiya galle makko ko étage ne huccite usine plâtre to leegal Samiya. kala jiɗɗo jokkodirde makko nder leydi Mauritanie numéro makko appel mbatta ko 46 94 21 91. so tawi ko numéro makko WhatsApp ko numéro leydi France mbatta ko 00 336 04 04 66 27. gorko mo melga wuro jinneji base makko ne tawe to Dakar ne tawi ɗo mi yii ko ne wiye ceerno Abdoulaye Diallo numéro mum 77 714 94 15 ngam hoybitande tawateɓe la polpolol dande maaɓe Mauritanie Sénégal. Amadou Tidiane Diallo ne jogui base mum to Dagana ha to Rosso Mauritanie kala ene tawe ɗon sehil makko ene wiye ceerno Amadou Dia gorko mo leeraɓe. gorko mo leeraɓe numéro mum 77 537 79 28. ceerno Amadou Tidiane Diallo ko laaɓɗo reedu ko malaɗo woni mbadden danɗo faade makko. an jambitowo oɗo henna ñaw jaaɗo ɓandu koyɗe musoje koppi musoji mo ƴiƴam dogata e ɗaɗi mum AVC cardiaque tension diabète walla ni an donkuɗo foccade puƴiɗo donkuɗo jokkoyde endam ni juma ni jama e nokkuji goɗɗi kala jokkodire gorel te joni joni mbiya alhamdulillah. gorel te ko haako moƴƴo iwruko en tokkordi nooro ari ko wallude en e safrude en ha moni kala yiito hen hoore muɗuma ɓen jokkodirɓe e gollorgal gorel te kamɓe kala ɓe kolliti ɓe jiitima hen koye mabɓe ɗo ɓe jambittanno yo gay ñabbuji cuuɗotoɗe nder ɓalli hay so tawi woni ɗi jangtanoka e ko gorel te safrata ɓe mbi'i alhamdulillah.
kurelte ala rewam ala efe ay taden ko jamirda mbada e ndiyam guldam ada yara ada yito hen cellal bandu mada sa yidi hebde hen holare lamde no fewi jahata koto site mabbe internet mbada www.gorelte.com jangana hore mada joni joni kala ko gorelte safrata kala sa yidi jokkondirde e tongode gorelte so tawi gonda koto pikina jokkondirta koy bitedo Samba Touré mbatta ko 77 814 95 15 walla so tawi koto marché aslem gonda jokkondirta koy Oumar Gueye 77 640 37 88 so tawi noon gonda koto Guijilon walla Agnam jokkondirta koy Mam Jayel Sy mbatta ko 77 979 76 38 so tawi gonda koto Kanel e ko taari dum kala jokkondirta koy Aissata Abdoulaye Dioba mbatta ko 77 169 31 65 so tawi gonda koto Raneru Ferlo e ko taari dum kala jokkondirta koy Ceerno Abou Diallo mbatta ko 77 544 00 34 so tawi non gonda koto leydi France jokkondirta koy Haruna Ngayda 06 50 99 64 43 musidɓe tedduɓe gorelte ari e men addani men tan ko jamma kettode kaburuji mon e demgal pula Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. Jam nyalle mon musidɓe tedduɓe eɗen gone nasande sabu nogase jeeɗiɗi mboya hitande ujunnaje ɗiɗi e nogase joyi yonti kumpital men eɗen ngala pular ɗo yeeso haalirde ko musidɗo moon guiɗo moon sehil moon Sar Abdoullahi Sarr to karallagal Weltare TV ko musidɗo moon Saydou Abouba gartaten koye société civile mo ganduɗa hande o ko dariɓe darde tinde no fewi ngam hollidiri men jaadani ko fate banggue oɗo henna loi amnesty mo ganduɗa baɗanoɗo taw wanno ɗum kadi ko gonnoɗo hoorejo leydi Sénégal hono président Macky Sall ko fate banggue yaafodirde e yarlodirde ha ganduɗa hewɓe jalti kaso hay laamiɓe joni ɓe koye hen jeyno beele leydi ndi ɓuura wonde jaam e kisal caggal muɗum noon Amadou Ba mo Pastef dottino ngal kulal ngam wonande kay hollirde ɓen tuumaɓe hen to banggue fitilaji fellude e gueɗe goɗɗe kala ɗe andaka coomiɗe nder ngam nawtude ɗum toon to sursatɗeji leydi ndi Sénégal ɗum ɗon wawa tigui firtede taw kamɓe kay ko yaltiniɓe ko ɗum wawa heddade ɗon jeeyi sababu noon addude haala mawka no fewi ɗum jogori laatade ko ñande ɗiɗi lewru fandu beele ɓen sarɗiyankoɓe kewendi maɓe mbi eyyi aɓe jaadi hen walla ala ko wawi wonde kala sappo e jeeɗiɗi parti ɓen moɓodirɓe dow inde société civile kolliti jaadani e memde ɗum jaadani hen hay seeɗa saabu ɗum ne wawi addoyde caɗele e nder guennidi leydi Sénégal woɗɓe kadi ɓe jaadano hen hay seeɗa ko ceerno Alassane Sall yaadiɓe wonande parti républicain parti république de valeur taw ɓoɗe ɗowi ɗum noon ko ceerno Alassane Sall ɓe kolliti kamɓene ɓe porti plainte yeeso tribunal de Dakar ɗum noon wonande on plainte ko wiideɓe on plainte ko hollirde kay wonande ko fate banggue wonande ko fate million ngaji 5 kala kay barminaɗo walla dañoɗo jayiyaji walla ni mo fittanum heddino ɗi million ngaji 10 taw kadi koko fate banggue wonande fitinaji bannoɗi hitande ujunaji ɗiɗi e nogase goho ha yetti nogase 5 lewru février 2024 ɓe jaadani hen seeɗa ɗum ko ngaalu leydi ndi ala kala ɗo winda hen ɓe kolliti ɓe jaadani hen hay seeɗa front fort ko fedde wiite noon ɓe kolliti kamɓene ñalawma janggo aljuma o sanga 15 heures ɓe kolliti ɓe joƴƴini ɗerwol mabɓe taw kadi koto préfet de Dakar ɗum noon ko yidde ɓe seppude toon to rond-point Liberté 6 ha fayma station Total énergie o yaltiriya VDN kala ngam hollide ɓe mette mabɓe ko fate ngal ɗo hen kuulal ngal amnesty jingal nawede toon to sursadeji nde leydi Sénégal taw kadi ko Pastef yiɗi tigui wadde hen ngal gueɗal ɓenne kadi kolliti jonnani ɗum hay seeɗa woɗɓe kay wonɓe yirlade yogay nokkuji ko FDR eɗen gandi oɗo saaha kala ɓe lundiyankoɓe caggal ne jeehi toon to Touba jeehi toon to Tivaouane Ndiassane Djeneba
njasan ceneba batidi yaade ko tonto Madina Baya ngiwi ton non hankeɓe jillo yima gardiɗo Isa Yankoɓe tawiteɗo nder leydi ndi Sénégal to Dakar woni Monsignor Benjamin Ndiaye ɓe mbawi yillade toon ngam holliteɓe kay caɗele leydi ndi taccata gila e riwaɓe golle mumen ha caɗele faggundu ko noonne kadi ha caɗele nangle e toñangue e dow uddugol taw koye tayade wi Ali Salih Diop ɓe jeehi kadi toon to famille Oumar Yena ɓe jeehi ha toon to Layenen kala ngam jillu mabɓe yogay halifaɓe diine leydi ndi beele kadi hollideɓe leydi ndi ko yahata ko de ɓe nana deƴƴi kono ɓe gandu kam leydi ndi ɗo fayi to koye hokkere bonde ala ndiyam hay seeɗa APR ko landa ɗoftunoga walla ko ɗanda hoorejo gonnoɗo hoorejo Sénégal ono président Macky Sall ɓe kolliti manipulation ene heewi no feewi oɗo dumuna kala ɗum ko caggal wonande jeltugol Cour des comptes ha wiya kay wonande laamu yawtu rewndo hen ngo bonni kalisaji kewɗi ha tenti noon caggal kay wonande nde nelaɓe FMI kolliti won ñamade suuɗade ken tono e milliard uji jeeɗiɗi koppareje franc CFA taw holliraka ɗum ɓesguji leydi ndi kala addi jiiɓayru mawdu no feewi ha ganduɗa andaka beele ko ngu laamu joɗigu joni ngu wone gonga walla ko yewtuɓe jeeyi sababu noon wonande yaadiɓe APR ɓe bindi ɓatake faade joɗaniɗo FMI e nder Dakar woni ma jiido ɗum noon ɓe kolliti aɓe jiiɗi joddaɗen mbadde mum face à face gueɗe ɗe kala laɓɓitine taw koko ɓuuri yawde e yaccade wonande tati nduɗo hen lewru tati lewru fandu so jomiraɗo haaji wi jagoɗo jeygu leydi ndi ko nden maaro ustete taw ko maaro ordinaire ko ma kene foto wonde 60% ma waw 60 francs jafuɗon buuɗi jeegom ma mbaw ustede e kala kilo ɗum noon wonande kay ɓen wullitiɓe kala saha wonande maaro ene seeri e nder gendi leydi Sénégal Lat Diop eɗen gandi kam wonno directeur général de l'ONAS walla mbiyen de l'autorité Sénégal woni no kadi jagoɗɗo coftal ɓalli e laamu Macky Sall kam tuma noon e dirtini ken tolno e milliard uji jeetati nangganoɗo guila nogas e jeegom septembre 2024 ne tawi noon nder kaso foofi kenal lakkitare ɗum ko caggal nde ɗaɓɓade waɗa omo ɗaccite hayso tawi woni koye dow sarɗi parquet général noon holliti yaadan hen kono ko jawo o waɗante taw on wawa yaltude on kaso taw cogdi makko wontata koye sifa jawo duwagne mo leydi Sénégal ɗi dumunaji kala tetti biyeji kewɗi taw ko fo biyeji ken tolno e milliard uji sappo taw ganduɗa koye koppareje franc CFA ko ɗum ko noon ko milliard uji 4 piccal joyya woni koɓe tettino ko ɓireɗo Senoba ne tawi nder Kolda ɗum noon koto Carrefour Ndaye Sédhiou ko toon tigui gorko goto kay mo ganduɗa moɓe tumno e ɗen gueɗe wawi tigui nanguede hen ko rewi ɗum ko noon ɓe tettino kene tolno o milliard pawɗo 66 million ɗum ne kadi ko toon to diwan mo Kaolack ko ene tolno wonande milliard uji jeeɗiɗi mbawi tete toon to Ker Mandiabela 59 ɗum ne kadi wawi tetede taw kadi ko hakkude Dakar Pikine ha fayma toon to Thiès kala ɗum jeeyi sababu waɗa sa douane mo leydi Sénégal ene dari hen darde tindalal ngam tettude ɗi fo biyeji teskaɗi ɗi kala ñalawma binditogol daara jangde leydi Sénégal toon to wuuro teddungo woni Madina walla mbiyen toon to Tivaouane ko toon tigui yuɓɓina ɗum ko ñalawma hecci hanki o e wiide Cheikh Tidiane Diouf on woni porte parole binditogol ɗi daaraji o holliti wuuro Tivaouane ngo ken tolno e 100 ujunere neɗɗo ne finayi muɗum kene fonode 83 leegal ene tawi nder muɗum oɗo sa ken tolno e 226 duɗal al qur'anil karim ene tawi nder muɗum 15 almudo janggowo e ɗen duɗe ne tawe ujunere 15 almudo janggowo ne tawe e nder mum ɗe duɗe noon binditama beele kadi hollite programme kessingol daare duɗe leydi ndi Sénégal to Touba jagga toon ko fond maçon baɗɗo hoore mum ko maçon taw wona maçon o jagga kono ko biyeɗo hayra noon ko toon wo nanguiɗa ko 6 kilo taw ko huuɗo bon koko o fano ko ndendi ɗum koye ballal wonande police ɗe ƴetti renseignement e nder kila comportement mo kala oɗo sam waɗa garde à vue ngam ngol laytoytol ande
to fanato ko hol a ton tongol a fano convocation walande Aziz Ndiaye taw kadi ganda ko promoteur lamba wonno homme d'affaires wonno ko nogasi jeɗiɗi hande o dittinama ko nanda ko non ko holiyona happu kam tumedemo ken tolno e milliard uji tati piccala jeenayi taw koye oɗon sifa to roso becce ko sukaɓe ɗiɗo hanki sehilaɓe kaɓi toon haare bonde sanga 19h30 juural gueƴe ko nde tigɓe pindiri laaɓe goto noon wasin fitan goɗɗo ene tawe hôpital ngam hebde safara ngam ruttitade e cuuɗi taw ko ɓeena wonande loskoɓe oɗon fanno jeheten gaten to wuuro teddungo Madina Gounass taw yin toon Amadou Samba Lo so tawi ciltirɗi korka ngari ko jangde refto alquranil karim hakkunde sukaɓe rewɓe worɓe nder wuuro ngo man ketten musidɗo Amadou Samba Lo. Assalamu aleykum wa rahmatullah. Wa aleykum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Sar Abdoulaye Sarr mi salminima kadi mi juurimama mi salmini denndangal bandiraɓe hettotoɓe Weltare TV weltare ɓiɓɓe fulɓe andudinma Sar Abdoulaye Sarr kawdu men ɗo e nder wuuro teddungo Madina Gounass kala de lewru korka ndu naati ha hankadi ciltiɗɗe korka ka en heewi waɗede refto alqouranil karim ɗo e nder wuuro teddungo Madina Gounass. Sar Abdoulaye Sarr ɓen almuɓe janggoɓe e de duɗɗiɗe kala ha e jangguinoɓe kala en gueɗi tawtorede e gardugol ceerno Mahamadou Dieynal Dine Ba hono kadi miñi ko ceerno Ahmadou Amar ceerno denndangal sukaɓe kala ɓe hen ko rende ɓe hen ko jofnuɓe kamɓe kala mbawi reftade refto yuɓɓugo refto rawgol lawol tabarkalla machallah tawama kamɓe kala jangde en yuɓɓi kono jangde e nder lawol ndeysaan surtout banggue rewɓe ɓe hen puɗɗor toƴƴudaɗe tan wona en woyde hakke jurum hakke kadi weltare ɗum fof en heeɓa hen ɗum kadi woni hirjino wona kadi ɓeɓe ganduɗa almuɓe janggoɓe kono cowataw jofnide cowataw rende wonnaɓe hirjino beele kamɓe kadi ɓe jokka golle ɓe jokka tinnade ɗo emo wuuri taw kadi kamɓe kadi ɓe mbawi hebde koɓe ɓeeɗa keeɓi ko haɓe mbawa reftade e nder julɓe kala eɓe mbawa reftade yeeso kadi seere mabɓe kamɓe kala wonni weltare wonni kadi jinnaɓe mabɓe kadi weltare nde wonno jangde fiyama jangde Sar Abdoulaye Sarr ko jangguinowo e jangguinteɗo e jangguinanteɗo ko ɓe kala tato dandata kuufa jangde wa jangde wadde jinnaɓeɓe tawtorama kamɓe kadi beltima no feewi surtout jinnaɓe sukaɓe keeɓi reftade ɓe jinnaɓe ganduɗa sukaɓe keeɓa reftade ɓe kadi kolliri alhamdulillah mina ma ɓeydo tinnade hirjinde sukaɓeɓe jangga juɗal jangga galle beele mo woodi kamɓe kadi mbawa jeeyede Sar Abdoulaye Sarr. Sar Abdoulaye Sarr yewtere men puɗɗar yimɓe en kettima ɗum machallah en beltima no feewi kono kadi yurmi en no feewi no feewi ɗo kalɗa hono musidɗo men Amadou Issa Keɓe ndeysan yo leydi ɓugonmo noon kadi musidɗo men Sira Diallo mo ganduɗa kañum sababu mino kaalo ha jokkiɓe weltade ɓe fulɓe andudinma saabu kanko rokkimi numéro ma jokkodirma puɗɗi wajjude habaruji kanko Sira Diallo kanko woni sababu Sar Abdoulaye Sarr ko musidɗo mon Amadou Samba Lo ɗo e Madina Gounass feede Weltare TV weltare ɓe fulɓe andudinma Sar Abdoulaye Sarr. Amadou Samba Lo to Madina Gounass wuuro teddungo golle ma jooɗi peewi sen giwi toon to wuuro teddungo Madina Gounass caggal nde mbiɗen amina duwaw mo duwanɗa Sira Diallo Amadou Issa Keɓe a jarama Seydi Lo sen giwi toon to Madina Gounass Sénégal wuuro teddungo paaɗen ko toon to leydi Mauritanie to Mauritanie binditogol ngalu leydi ndi kala walla mbiyen binditogol daabeje oroje leydi ndi wonno koye 2024 hitande yawtunde gouvernement leydi sakti hanki wonande kay ko oɗo saaha orori ndi ɓe jogui taw koko windita ko nogas e 9 million pawɗo temedde tati capanɗe tati e 9 ujunere temedde 9 e sappo e tati taw ganduɗa ko hakkude kunori ko nagge melori mbeewa mbaalu geloɗi ko gaɗata ɗe gueɗe goni binditaɗe e nder leydi ndi leydi Mauritanie ngaalu muɗum teskede o saaha ene ɓeydi yarude yesso to banggue orori leydi muɗum jokkodiral hakkude Mauritanie kame leydi Maroc ɗi duuɓi koko ɓeydi yarude yesso e fannu gueɗe dendaɗe to banggue commerce e banggue faggudu hakkude leyɗele ɗiɗe wi Mohamed Salem Woulmar Joga on woni jagorɗo affaire étrangère mo leydi Mauritanie o tawa hakkude to Rabat hakkude makko e Nasser Brita hakkude makko e Nasser Brita mo ganduɗa kam woni jagorɗo affaire étrangère mo leydi Maroc ɓe mbawi yewtide gueɗe dendaɗe hakkude leyɗele ɗiɗi ɗe kala kaldigal taw kadi koye jonde hakkude jagorɗo gueɗe nder leydi jacingol laamu mo leydi Mauritanie kame Union européenne tawri koye ambassadeur mo leydi Espagne taweteɗo
to nokshata ɗum noon koye campagne pewnugol dossier ji ɓiɓɓe murtannaɓe yiɗɓe kadi dañde visa singen hoɗo joomen ndewata ha mbawa heɓde ɗuma taw kadi koye balɗe daɓɓe taw ko ɓen yahoɓe taw wona joɗotoɓe ko wiyete taw ko ɓen yahoɓe tan ene garta walla gueɗe goɗɗe ko wayno jangde hay fannuji goɗɗi kala holliti noon hitande yawtunde wonno koye 2024 eɗen gandi leydi Espagne yamirino wonande visa transita joguiɗo visa ne rewa leydi Espagne ne ɓenna nde ƴettata visa nde tawno hewɓe teskede ene gartan mojjito ɓenna jaaha majja e nder Europe taw wona wonno ɗon woni ko ummini ɗumen taw koye dow oɗon sifa kala koye leydi Mauritanie keddoɗen ɓen addoɓe conteneur uji to banggue tuk-tuk e le tuk-tuk mataw ko otoji Jakarta baɗɗi ponoje tati ɗin taxi ji ɓe koliri mette mabɓe erima hoorejo leydi Mohammed Wuld Cheikh Al Azwani ɓe kolliti gila 2023 ɓe gaddi conteneur ɗin tuk-tukuji kono ɗo saaha jagorɗo on fannu koko jooɗi hen ɓe noddi on hoore leydi wawata kay walludeɓe haɗeɗe gueɗe kala ɓuura wawde rewde lawola to leydi Mauritanie keddotoɗen leydi Mauritanie keɗena joni jeheten ko toon to Nouadhibou ko sukaɓe tato nanga toon sagataɓe tato ɓe jofira peɗeli noon ko wadde ɓe viol suka debbo mo duuɓi 13 hande o ene tawe hôpital kamɓe mbaɗama garde à vue loskoji ene jokki e oɗon sifa batu jagorɗe hanki o gouvernement leydi Mauritanie fandare mum ko uddide parc mawɗo no fewi to diwan Trarza ngam wadde hen ɗe kulle gonɗe majjude ko wayno lelli koobi e gueɗe goɗɗe kala jamalaji beele wasa majjude duumoɗon woni hanki nden eɓɓore ndeɓe kaali taw ko toon to batu jagoɗe mo hanki o Mauritanie woni leydi nayyi ɓiiri ɓurde wawde addoyde warga jarateɗo toon to leydi Chine Mauritanie en addoya e kala hitande keni tolno million ngaji 9,5 taw koye koppareje dollar woni yeeso Mauritanie walla mbiyen o saaha Afrique kala woni yeeso ko leydi Maroc e kala hitande nawa kene tolno e 47,5 million koppareje dollar wi hen ko Ghana kala hitande 17 million piccal 5 taw ko dollar tati ɓiri ɗi ko Sénégal kala hitande ko 11 piccal 8 million koppareje dollar Mauritanie rewi hen woni nayyi ɓiri ɓuri waɗade warga jate toon to leydi Chine leydi mawo 9,5 million koppareje dollar ɗum uddi kumpital men oɗon fannu jeheten ko toon to Luxeuba gorgola taw yen toon musidɗo men ceerno Ibrahima Seydou Kane actualité mo addande men kala kikiɗe ko fate gueɗe diine ceerno Ibrahima Seydou Kane assalamu aleykum wa rahmatullah. Wa aleykum assalam wa rahmatullah. Ceerno Abdoulaye Sarr en calmini dendagal hettiyankoɓe weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine ma en garti humnude aadi mo gadodirɗen e julɓe ɓe ko adi fof noon ceerno Abdoulaye Sarr a salminama a juurama kadi a yaafama en keɗima ñoore ma nde ñonɗami to buuɗal yurmede to beltima hen kadi ha woni gonga kadi ko gonga kadi kalɗa a haali gonga labɗo cer kono noon ko gueɗe ɗiɗi muusimi hen ko ka limtani hen hoorema ko a adoraki hoore maɗa ɗum ko gueɗal gardal ngal ɗum ene muusimi hen ka adoraki hoorema limtuɗa hen ka limtani hen hoorema ko ɗum muusimi hen e gueɗal ɗimmal ngal muusimi hen koko mbadduɗami Aman Ngatamare Ba e Gali Aboubako ɗeɗo gueɗe ɗi tan woni hen ko muusimi kono ko heddi ko fof ene waɗi fayida kadi a yafama ene ñaaƴi kadi yafuya eyyi bandiraɓe sehilaɓe musidɓe tedduɓe nelaɗo Muhammadin sallllahu alayhi wa sallam o wi ahabbu nnasi ila llahi anfa'uhum linnasi ɓuuri yiɗede to Allah fof ko on ɓurɗo wawde nafde yimɓe kala ɓurɗo wawde nafde yimɓe ko o Allah ɓuuri yidde ɗum noon kala mo ganduɗa oɗo a yi ene ɓuuri wawde nafde yimɓe e façon fof noon e nafoore nde o nafata yimɓe ko o Allah ɓuuri yidde ko o ɓuuri yiɗede to Allah foti noon ko nafoore makko nde no sifori fof noon somo nafta yimɓe tan o Allah ɓuuri yidde sabu nelaɗo Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wonto wiyata sayyidul qawmi khadimuhum kohoho yimɓe ko liggontoɗo yimɓe o woni kohoho yimɓe nelaɗo sallam ko ni wi o wi wa ahabbul a'mali ila llahi sururun tudkhiluhu ala muslimin
o wi kadi ko ɓuri moƴƴiɗede fof e golle ko nanude weltare e musidɗo muɗum julɗo beltina julɗo ɗum fof kadi ɓuri yiɗede e golle fof ɓurɗe yiɗede ko nanna weltare e musidɗo maɗo julɗo kalnama ko welatamo walla mbaɗanama ko welatamo o wi aw takshifu anhu kurbatan aw tagdi anhu daynan aw taɓirdu anhu ju'an o wi kadi walla kadi ɓuri kadi moƴƴude e golle ko tawa musidɗo ma julɗo ene wone sunare gittamo e sunare he mballamo tan haw iwa e sunare he walla ala omo rewe ñamande joɓanamo ñamande nde walla ala omo heyɗi ñamminama haw haara ɗeɗo golle kadi ko ɗe kadi ɓuri yiɗede kadi to Allah o wi wala anna amsi ma akhil muslimi fi hajati ahabbu ilayya man min an a'takafa fi hazal masjidi saharan kawla sallam o wi mballa musidɗo ma julɗo jaada e makko omo jogi haaju jaada e makko haaju o humto ene ɓuri yiɗede ɗo makko kanko nelaɗo sallam nde ɗufnotoɗa e jamma makko he lewru aɗa rewa Allah kanko ko ɗum o ɓuri yidde o wi wa man masha ma akhihi lmuslimi fi hajatin hatta yatahayya lahu fi asbata allahu qadamahu yawma tazillu l aqdami o wi kadi ko so tawi kadi a yaade musidɗo ma julɗo omo jogii haaju a yaade makko ha haaju o humtima haaju o gasi no joomum o yiɗiri ni o wi ma no jaaruɗa pele koyɗe jaarirɗa e makko ni o wi ma Allah tabitin pele koyɗe maɗa ñande koyɗe tarto yawmal qiyamati koyɗe en tarto ene waɗi koyɗe tartoɗe yo Allah dondu en ɗen ɗon yo Allah hokku ene wonde e koyɗe tartako ɗe o wi so tawi a yaade musidɗo ma julɗo ene jogii haaju ha haaju o humtima ñande koyɗe tarto an ma Allah ñimnu koyɗe ma ɗe mbasa tatade o wi hadis o yaltina koye ibnu abi dunya to sahihil jami ko toon hadis o yaltina mbiɗen ɓuri yiɗede to Allah ɓuri yiɗede e yimɓe fof to Allah ko on mo ganduɗa baɓurɗo wawde nafde yimɓe ɓuri moƴƴude fof e golle ko on nannore weltare e ɓernde julɗo walla ala o ittanamo sunare nde wondi nde walla o yoɓanamo ñamande makko walla taw mo heeɗi o ñamminamo ho haara ɗum noon bandiraɓe sehilaɓe musidɓe tedduɓe yo Allah jaɓan en golle men moƴƴe ɗe yo yaafo en kala ko taari ɗen o ko musidɗo mon Ibrahima Saydou Kane likseybo gorgol ngam weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine ma assalamu aleykum wa rahmatullah ceerno Ibrahima Saydou Kane golle man jooɗi peewi alhamdulillah a jarama minani kalɗa ko ma en garta hen so haaji jomiraɗo ɗum uddi kumpital menen ɗemgal pular e nder gendi leydi Mauritanie paɗen ko ton to Algérie windi yanke franco algérien biyeteɗo Bouwalima Sansal kan woni ñawaɗo hande subako ma o lelo duuɓi 5 e kaso mo fawa kadi kene foto wonde amande kalis kewɗo no fewi taw koye koppereje a dina paɗen ko toon to leydi Mali gila duuɓi 3 ko dumbawo holliti o wullitako teni kadi o yoɓata caution o ɗabbata haydara saabu haydara ala ko dirtini o wonno ko jagoɗo finance e laamu Ibrahima Boubacara Keita kanko Boare Fili Sissoko mo ganduɗa hande o avocat makko holliti toon to taweteɗo kaso nangaɗo guila août 2021 hande o ene woni musalla yoga e ñabbuji ne tawtawdiri e nder makko o ɗaɓɓiri noon beele on wawa ɗaccitede safroyo hayso tawi woni koye dow sarɗi ɗon ɗo dossier ko fate banggue ndiwowa ka présidentiel kami équipement militaire mo leydi ndi on dossier guddiɗo mo tuuma e dow muma Moussa Mara jonte jewtuɗe hettanoma nonne kadi mattama li ene wonde Modi Touré ɓeɗo kala ma ketta to banggue cour suprême ene gasa noon ma dossier makko waw yurnitede taw koye dow oɗon sifa keddoɗen koye nder leydi Mali nder leydi keddoɗen jafɗon koye leydi Mali wonande jagorɗo leydi Mali jagorɗo leydi Mali to banggue wonande ɓiɓɓe malinaɓe wurɓe e caggal leydi muɗum kanko Moussa Agata Herwo holliti waɗino jiilu makko toon to haayi kono hanke waɗi conférence makko to Bamako ɓe jonnani hay seeɗa ɓiɓɓe malinaɓe taw kadi ko lebtaɓe no feewi
tonto Mauritanie nanga ndumba sifa no nawtirani holliti noon o saha abbaten haqqillaji mabɓe kono holliti ene waɗi noon wonande kayya gueɗe jaɓɓude kuule no feewi ɓe jonnani ɗen gueɗe hay seeɗa teskama oɗon saha kala hitande so tawi korka yi ha yettima ɗo hen to leydi Mali ko pelle kewno laatade ɗen pelle kay taw ganduɗa kala en keewi rendinde koppereje mumen cooda nagge walla jomin ndendina woda ko coodi lay mbaɗa woda ko coodi kirsano kamen pecce tewo kono teskama ndeɗo henna hitande ene muusi no feewi ha wona seeɗa to banggue holɗum hen koto banggue guuradabeje kono kadi hollitama ne seeri ha ɗo ɓe jiyani hewɓe no feewi sirtini moon yontere yawtunde jagorɗo wonande gaynaka e awo leydi ndi Yakuba Ba o hollitino taw koye ballal laamu leydi ndi ɓe jaltinino dabeje jonɗe no feewi taw ganduɗa ma wonoya ujunnaje 4 ma wonoy ujunnaje 4 temedere capanɗe jeetati nagge ngam wallidde ɓen ɓe ngala doole kono koye cogguji ne wiiɗi hakkude capanɗe 4 ujunere e capanɗe 7 ujunere ɗum noon koto jeere Lafiya Bougou wi Abbo Ibrahima Ba on saaha noon ɓe jiyani taw hay hewɓe e ɓen fonnoɓe arde taw koye oɗon sifa gollotoɓe e direction générale de l'officier national de poste mbaɗino sitini men ñande heccankide nogas joyi nduleru ɓe kolliti metti mabɓe mawɗe no feewi lebbi ɗiɗi ha ɗo ɓe jiyani jebdi mabɓe teni kadi ɓe kolliti ɗiɗo sahaji kala ko caɗele mawɗe kay ɓe guuri kala ko fati gueɗe ɗe ene dusannoɓe to banggue damorde ala kala koɓe keeɓi hen kamɓe poste wi noon ko Zantiki Doumbia kolaɗo kuuɓal wonande cetal syndicat ji de la poste o holliti noon ɓen guuri ko caɗele mawɗe no feewi ɗum ɓiddi kumpital men ɗemgal Pulaar leydi Mali Guinée Conakry paaɗen ñawore Aliou Ba ko hanki fonno laatade Aliou Ba taƴanaɗo duuɓi ɗiɗi kaso yeddi hanki ha memi leydi ko wiya wonande kay koye décembre ma hitande mañoɗo hen nde o yaltinino konguɗi ɗin konguɗi ne ñiŋi mawɗo leydi ndi o holliti ɗin konguɗi kala mbawi wonde yo artirane ñawaɗo 7 lewru janvier duuɓi ɗiɗi kaso gaddi landa modèle taw kadi ganduɗa o saaha leydi ndi ne heɓano yaade sumgoji ɗo e mayiɗe ndeɗo hittande avocat ji makko noon nodditino nden ñawore ko hanki nde fonno laatade ɓe jonnani noon tomone disna ha 9 lewru fandu ɓe kolliti so tawi kadi neɗɗo waɗi lebbi 3 kaso nodditi ko nden tan foti andude gueɗe mum kala no foti wawde yarude to Burkina Faso wonande horejo leydi ndi Ibrahima Traoré arti ko fati ndiwowa ka leydi France hakkude Paris Wagadugu ganduɗa koko dartinono gila août 2023 gilden noon laamu leydi France hollitino wonande kay walla ndiwowa ka leydi France hollitino nden ka ala toon holliti noon ɓayde nden ka ala ka ndiwowa artata e weeyoji Faso e hoore mum ni Burkina ɗon ɗo Burkina waɗay didol boɗoyol taw goɗɗum ko leydi France ɗen gueɗe kala mbawa ittede nde gueɗe kala ɓuura heftude lawola Burkina Faso télévision BF1 ñaguima yafuya faade autorité ji leydi ndi ɗum ko caggal siftini moon jeyniyankoɓe hewɓe nanganoma ko fate ñingde armée leydi ndi taw koye wargoji baɗaɗi e nder leydi ndi taw waɗa koye leñol fulɓe ɗum noon addi haala mawko ha ganduɗa laamu leydi Burkina holliti gueɗɗe kala ko baɗaɗe manipulé ala hen kala ko woodi armée leydi ndi hay goto ittani fittani mum e nder leydi ndi to Niger Abdourahmane Tahani hanki o toɗɗama woni hoorejo leydi ndi e nder ko woni général ko o rokkama kadi martaba général goɗɗo yo jogo commande leydi ndi kala no yiɗiri o saaha noon o woni lamɗo leydi ndi ɗo e duuɓi 5 paaɗi ko hanki o suuti jungo makko wondi ɗum ko caggal jonde gendi wannode 15 hayti 19 lewru mayduɗo hen ndo to Côte d'Ivoire ko fo wonande général de l'ONU kam nangano caggal kay nde waɗi hen duuɓi ne heɓa jebdi moma taw ne jogui carte fof ko fo hay diplôme mo jogui o taƴanama duuɓi 10 kaso milliard uji 5 ko préje France CFA o yoɓata état mo leydi Côte d'Ivoire Joseph Mathia ko ɗum woni inde makko ɗum ko caggal nde o nangano kono ñawore makko no jogori Sidi Alaba
ko sappo e jeetati lewru mai so haaji jomiraɗo to Sudan Khartoum wonande général Abdel Fattah al Burhan o holliti hanki o oɗo saaha kay wonande Khartoum heeɓi wellitare mum ɗum ko caggal yontere yawtunde pelɓodiral bongal bangal toon to Khartoum ha palais présidentiel Khartoum wawi kay wellitede rewi hen noon ko banque centrale mo Khartoum bo wallaɗi diwoje ngal holliti ɗum ko caggal hakkude paramilitaire kami armée leydi ndi holliti o saaha ɗe gueɗe kala puɗɗima rewde lawol jolam jaɓeri jaɓoɗen ko musidɗo men Alhassane Oumar Mbodj mi salminima. Alhassane Oumar Mbodj wonande Alhassane Oumar Mbodj jolam jaɓeri mi salminima Alhassane Oumar Mbodj ma en garte musidɗo meɗen Alhassane Oumar Mbodj jeheten ko Ukraine hakkude leydi France Vladimir Zelensky baɗɗo jillu mum to Paris lamorgo leydi ndi leydi France hakkude makko Emmanuel Macron hanki o Emmanuel Macron foti balle kewɗe no fewi kono kanko mo hoorejo leydi Ukraine o holliti wonande Russie yaɓani koyɗe jaam taw yidde yo jaam artu toon kono ɗum ko pam ko cetal ballo walla ɓe dogamol to hen ɓe kolliti wonande toon to Gaza ɗo e jonti ɗiɗi so tawi balle nguura arani ko caɗele mawɗe kay goni toon nguura ko gasi haalaɓe Alhassane Oumar Mbodj mi salminima. Sar en calmini dendagal hettiyankoɓe Ayawo TV habaruji men e jolama jaɓeri e ñalawma hande o puɗɗoɗen ko leydi France ɗi ene wayno oɗo saaha gardiro leydi Emmanuel Macron tuumi leydi taw kadi ko Russie gam kay heblonademo ko fatti kay e waddemo somme toon taw kadi ko wonanɓe ɓen yaadiɓe leydi won Ukraine ɗum noon ene wayno de o tuumi ko leydi Russie no fewi omo tuumi ɗum ne wonɗe ene gueɗe nde tawno wonde omo yiiɗi wonde ɓen fodde capanɗe tati leydi mbatte kay ma tawtare e gam kay haɓanade kay no leydi hono Ukraine e kadi fatude e leydi hono Russie ɗum woni noon ene wayno de hakkude makko leydi hono leyɗele to nder Amérique e haalande waɗa haalde koɓe goni e dow mum ko ɗum noon ene wayno de ko ene fuɗ ene yaari o wi ko seeɗa woni koye yaarude kanko noon kadi ko leydi ndi o wawi kadi ñande alarbaare nogas jogom lewru ndu gonɗen ɗu toon to Élysée jaɓɓade toon nanɗo makko leydi Ukraine Vladimir hono Zelensky ɗum noon man mbaw kay wawde wallirdeɓe ko nande kadi taw kadi ko fati honiyankagal honiyankoɓe hewɓe no fewi ma wonede deux taw ko de milliards supplémentaire de la France ɗum ɗo pour Ukraine leylele dendude Amérique Donald Trump wawi bayyinde ñande alarbaare nogas joyi lewru mboyi ujunaje ɗiɗi nogas joyi wiide kay ma waɗ kadi ko fatti kadi droit ji ko fatti impôt douane fodde nogas joyi e nder temedere wonande ɗin uroji kewɗi ɗi pewnaka e nder leyɗele ko dendude Amérique ɗum noon fuɗɗoto ko ɗiɗi lewru faandu darade ndi ɗum noon alay saago ko ɗo yimɓeɓe mbawa wattude haqqille Russie ha joni ene yewtida e kadi ko fatti kadi hakkude mabɓe mate hakkude mabɓe leydi hono leyɗe nder Amérique mbaɗa kay jaam ma artu hakkude mabɓe e leydi taw kadi ko Russie ɗum noon kaldegal ngal ene jowti ko fatino kadi ha hande de ɓe mbawi kadi ƴewde ko fatti hono maayo ɓalewo ngo ɗum noon leyɗele dendude ɗe ko kañum tan yahata hen masalaha gam kadi jaam ma waw artu toon Turquie toon de ko lunno ngo seppi toon ñande talatane nogas joyi lewru ndu gonɗo ɗu gam wiide yo gardingu wuuro gardinoɗo wuuro Istanbul o yo ɗacciri yimɓe kadi naggaɓe hen ɓe kadi lunno ngo kadi wi so tawi ɗum ala ko wayli hen ñande asatare fande kamɓe kadi koɓe yaltoɓe e keewal gam haɓade ɗum ɗon taw kadi ko on no jagguirani wona hunde e jaadide ɓe fewi ɗum ɗon so tawi ɓe jiiɗi ko jaam arta toon alay saago oɗo hoppite kay yaha kadi e haajuji mum goɗɗum ɗo de Sar Abdoulaye Sarr tonguɗen habaruji men e jolama jaɓeri e ñalawma hande o taw wonno koye dande musidɗo moon Alhassane Oumar Mbodj gorko mo Sandow gam weltare Ayawo TV. Alhassane Oumar Mbodj gam weltare Ayawo TV golle ma jooɗi peewi paaɗen koye jafoɗon golle ma jooɗi peewi Alhassane Oumar Mbodj ɗo yeeso haalirde ko musidɗo moon guiɗo moon sehil moon Sar Abdoulaye Sarr
to karallagal ko Saydou Abouba ketki malaki jam yo jam Allah hiraneno